Ani me kewi ato ayi. Kamera mati biyan. Re benjani ndoro re. Vraiment. Benjani ndoro re. No wadi ni sirano. Yande nero na kuriyande bo. E fo be joti mo. No, no foyro ni benjani ndoro re. Wade ni dem. Larbe. Ngi bo gore. Oro yaaji do de ko. Ko be en mo dan yeb. Kaberio en ko. Kaberio yaw. Aren. Kaberio abre left ni jere. On le pon yaw. Jere grand village ay bandiraɓe en beltima no fewi en jii darde anodat oynin li jamuno ko bonde auto goddo yeso to jaha grand village be daro do mbaden bumbay sen mo sik est ce qu'on a ville pass mais sik ko en ville pass ville be faran wala ma be ndawden fi makki mo fi mom bandiraɓe hay mo yiyoɗon ko fawɗon gandi kam ala fayore ɗo kulol ala ɗo minen men kulani ɗum ɗon bandiraɓe sénégal naɓe hay goto ton funti on ñalam mo so yonti donde carte ɗe dokkan Macky Sall ɗum nafata leydi ndi ɗum nafata Abisandra foko Macky Sall. Waaw. Foko Macky Sall. Donc comme no mbirta ni rek. Macky Sall jeey. Bien soxna ba so leli ma yo dano. C'est rassuré. Dano. Ha 18h. Soxna ka. Ko frère o haali ha 18h. Madame Soxna Ba. Bina rek biara. Jeeli. wonko frère o haali ɗo ko haala barka fayida haala celluga kadi ko haala gonɗuga o wi en mbi madame Sokhna Ba yo lelo lelde muɗum tinde ha 18h o fini ya 18h 19h o ƴetta radio makko huɓo heɗo résultat ɗo e ɓerde makko tiiɗi yo dar so daari caméra o mandi ko darde wonde faydidara ɗo wallahi ɗum noon ayi madame Sokhna Ba kala ko rawna ɗo ko benno bokku yakar way men calminima men juurima Alaji Mamadou Gorko mo Parkane Halpulaar men calmina men juurima men beltima ɗo hay mo yiɗɗam ɗo kosam ne andi kam ko Macky jeeyi ɗum ko rawni ɗo ko fof ko Macky woni eyyi ɗum noon seydi Garnas. Ya gila dia di jarna. Ya. Ana suara mau di sejarah. Mau disahakan. Ajaran. Ala puda di sen. madame Sokhna Ba wona yi darde présidentinaɓe Oui. ɗo yo ɓerde ma tiit sikki ala ɗo ala feccore o mo wara ko watta ko oto ware non ko ɗum ɗo ɗum ɗum biyen carte ko gorro ko Sokhna Ba jeey wala biyen ko Sokhna Ba jeey Wala Sokhna Ba. eyyi Sokhna Ba wona nani ko musidɓe ɓe kalata wone yo ɓerde ma tiit e ko siftindema tan nde min jodde e maɗa jafono nde image uji ko auto min goni dum tahi ça bouge beaucoup madame Sokhna Ba yo ɓerde ma tiit Tout c'est assuré. Même ça amul sa Sénégalais waaye assuré. Voilà. amul sa Sénégalais waaye dafa assuré. Lépp assuré. Même waa sama dama woote. Voilà. Ndax moo ko yelloo moo ko jaar. Amul séeréer amul bambara. Waaw. Tous les Sénégalais de diaspora, c'est assuré. Ça arrête de beaucoup de Macky Sall. C'est comment? C'est 15e fois, 15e région du Sénégal, non? way Ouais, diaspora. Mimi Touré haalama oɗon fayi e Madame Mimi Touré. Ci kaw ci kanam. ay dara bonata
Ah oui. Consulat de France. Ancien consulat de France. C'est juste magnifique. Lu ko jar moo ko jar. Dem ya hono jirra dum en do. Ji mi do tan ko kulol ala. Ey. Do hande ko cuusal dare on ji. Ko darne yonde wonde faydu woni hen. Ko ha mo yinde do. Ça c'est magnifique. Ça c'est magnifique. On voit ça. Juste magnifique. C'est vraiment magnifique. Oui. Oh là là. Président de la République du Sénégal, Demba Ndiaye, quatrième président du Sénégal wala ko cinquième président? Kanko ko quatrième président de Sénégal. Goto e Afrique. Mais goto e Afrique. Natti woni président Sénégal ko président tous les Africains. Président Parce que hande enen koye meɗen compris kala hande leydi ene yiɗi dañde hono Macky Sall ara wona président muɗum. Allah waɗi noon Allah waɗi ko Macky woni président tous les Africains. Ɗum noon kadi ko yettere Allah. Kadi enen Sénégal laaɓe kadi oto belsinɗen ha lingu koyngal accina lingu junggo. En ji golle payduɗe nde waɗe Sénégal nde. Enen fof e wonde sukaɓe en ji en tawino ɗo Abdou Diouf en tawi ɗo Ablaye Wade en ji ko Ablaye Wade golluno ko Abdou Diouf golluno ko fof Macky Sall ko golli ko ɓuuri ko ɓeɗon gollino ko en ji changement Sénégal hande image Sénégal so yalti cikkata koye Europe sa yi Sénégal hande sa daari ɗum cikkata koye Europe oɗon image ɗum noon ko golle makko e darde makko e golle men enen tottinoɓemo carte nimsiraji wonno en tottinoma carte makko e nimsirani ha joni tottemo carte ɗe ɗum woni nafar makko Mayram Faye Sall ko debbo gamɗo debbo jeewo mo adi ɓe ɓurani sakkitimi ñambi keɓani ɗum noon tinnoɗen dariɗo darde tinde dariɗo kadi darde tinde wallahi degasi ɗon to saga dariɗo darde tinde yonde ɓuuri hewɗan biyas eyyi bandiraɓe on calminama on ji hande convoi men momin dari ɗo henna carnaval o waɗi fayide e yidde tan salminde bandiraɓe Sénégal laaɓe wona on ji ɗo kam Macky Sall min mbawi widema tan ko ya tinno ɗanoɗa eyyi so Allah jaaɓi ɗo henna ko 100% kartal ko gotal goɗɗo ala eyyi kartal ko gotal gongal ala inchallah lelo ɗanoɗa voilà bandiraɓe joni kamɓe natti namda ɗum min namdi ko troisiéme mandat min namdi Alaji Macky Sall wonno ko troisiéme mandat o woni malata en nafata Sénégal naaɓe on ji darde hande dande fayida après voilà ko darde wonde fayida on ji mawɓeɓe fof jalti rewɓe Sénégal laaɓe yontaɓe fof darima ɓe jalti e fayidagal ɗum noon onon gandi ñalawma o so yonti ko ñalawma dimanche ñande 31 jalton law joni goten law voilà on ji rewɓe Sénégal laaɓe yontaɓe ɗum noon e mbasirɗen bandiraɓe tan ñalawma so yonti voilà ñalawma o so yonti ne mbawa toon yaltude mesure joni minen min natti namdade deuxiéme men nande min jiiɗi ko troisiéme mandat kono halte ko troisiéme mandat o ɗum noon bandiraɓe no gowɗen wiide ni tan ñalawma o so yonti jeehe tranquille goto moon fof yaltina kartal muɗum jon goto noon Alaji Macky Sall wono ko ɗum woni nafoore leydi ndi ɗum woni ɓamtare leydi ndi ɗe eɗen gandi en jii darde Macky Sall
en ji golle Macky Sall golle Sénégal hande namon jurama ñagrama Allah affaire o wedi machallah voilà machallah dum non eden joni bandiraɓe onon holno jiiruɗon ñalawma meɗen hande o dimanche prochain holno jiiruɗon kiiɗe men hande o machallah holno jiiruɗon kadi wurgo hande darde men parti o no wari oɗo parti machallah bisimillah yimɓe fof jalti ardi Macky Sall yimɓe fof mbi beltima darde nde moƴƴi vraiment min beltanimon bisimilla normal feewi tranquille ga ala hay batte ala courage no toujours courage ci kanam assalamu aleykum da holno jiiru jaggu nangu holno jiiruɗon kiiɗe meɗen hannde o non machallah mention très bien Macky rek moo mën lii à part Macky kenn mënul lii machallah ñëpp gis neen portati yëpp gis na ko aduna bi yëpp dina ko gis inchallah ɗum noon on jii bandiraɓe rewɓe dariɓe gila hanki hande ɓe ko kamɓe kirniɗo kamɓene fayidagal ngal ɓe daari e parti Benno Bokk Yakar bisimilla banno non yaari holliri ko ɓuuri kay holliri ko ɓuuri kay holliri wallahi machallah kulani kulol kam ala hen joni o wi ko ɓuuri holliri ene wayno joni enen joni wona ɗo paɗen ko troisiéme mandat ko troisiéme mandat yimin jiiloyi ko troisiéme mandat jiiloyɗen Macky Sall ñu andal bandiraɓe on calminama oɗo ko musidɗo men on frère men Oumar Dé on to Sinthiou Garba kanko ari salminde yidde tan namdade holno yiiri kikiɗe meɗen hannde o non bon adi fof on calminama on beltanama kadi on jarnama on wiyama Allah jarama on jarama arde mon ɗo en en tant que Yewende TV chaîne YouTube mon waɗi fayda vous nous avez soutenu depuis le début jusqu'à présent min jii darde mon vraiment min beltinimon mbiyon mention spéciale YouTube TV ko wona ɗum ko ɗum ɗo kam mo yanani fof hakkadi ala ko yananma en jii darde président en jii darde population kadi Port-Gentil on jarnama on wiyama vraiment machallah mention spéciale y a rien à dire de plus Allah jarama on jarama min beltima no fewi no wayno an joni min e haalma ko pammi hen no wayno mbaɗa ka hulani ni non min kulal wona kular ko mo wondani Allah minen ko Allah min gondi ɗum kulal Allah namin hen hakadine ko gasi koko gasi way kadi ɗo an e nder haaluji e yimɓe min ɓe ne mbiya troisiéme mandat wonde ne mbiya ko mandat à vie non à vie musata haalde kono amin gandi kam yo won troisiéme mandat o haw gayno ko yiiɗi wadde ko o wi min ko vision 2035 donc amin jiiɗi yettade toon so Allahu laaɓɗo jaaɓi min puɗɗo jokkude goɗɗum hakkadi ɗum noon men beltima inchallah a jarama Allah jarama bisimilla musidɗo a salminama a juurama ko Yewende TV huccite maɗa ko salminde e juurade e bismadema Yewende TV holno jiiruɗa hande kikiɗe meɗen hande o holno jiiruɗa kadi parti e wuuro o vraiment mi salminima mi juuri moon mi mon fof ni mune yettode mum machallah ɗo hay vraiment machallah hande parti o fof darima kaldo Sénégal naɓe gonno ɗo e Port-Gentil jalti golliri koye munen joni heddiran ko ñande dimanche inchallah affaire o yaaha une bonne fois affaire o noon ko dimanche le 31 inchallah yimɓe ƴefta Macky Sall dokkira ɗum majorité assemblée nationale jokkina golle mum inchallah on calminama bandiraɓe mon fof ini mum yettode mum encore courage sikku e yiyande mo no jiiruɗa no darɗiɗa ni eno kalɗani mbaɗa komo hulani ñalawma ñande 31 mbaɗa komo hulani ni c'est facile comme bonjour ñalawma ñande 31 so Allah hokken wurde sellude seɗe guuren telli Macky Sall min dokkita ɗum majorité assemblée nationale inchallah inde nde min mboɗo wiye Ablaye mboɗo yette Kane mboɗo jeeyato Fouta to semme nden teddingal gorko semmanke huccide e Yewende TV no addama kala e moɗon ñalawma so yonti sabi ndi kala ko jiɗɗon yirto jii Yewende TV men taw min mboɗo waɗi abonné Yewende TV merci beaucoup non minen men keɓani